Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullah. Donc inshallah sago ha video jutata no ande be non haldi wonde lundi kala mercredi kala vendredi bay mi do conseil de wonde immo bimbi law jange mo law hunde wade hunde nen bon mo wada di video judo ko fi dum hollu ko len wonde si tay mi conseil yongo don c'est que hon exactement min kala do wade ni donc no addo to téléphone hollu ko to ko le homboni 3h18 dans les rondo 3h18 voilà. Donc il a 00 mi donc watta ko ngol prépara ko ngol on dakko to au téléphone da déjà dans que comment prendre ça mo et so wadi no be fo donc haray no machine on do que juste 10 minutes on est debout inchallah non juste 10 minutes et minta ça peut être mon est debout non donc do holla do hon écran machine on do mi banna écran ha dum téléphone ha ka machine holla normalement machine ko hondu ni yaltini o holle normalement ko hondu ni yaltinde sifano en caractéristique di machine inchallah c'est on do landi normalement sai kami do kata dom o minta di support on dun no fayda mi wada pause video on passo non fo yalto kadel video o ju tay daw ma mi monta mo sai mi ta son bruit machine on ti fadi no pifo donc kala mi holdo don taw caractéristique machine on fi holdo go tum fi min nan wonde nyande ko ma do mi na mi do wadde pause set video na okay do fayda hiota ko moja fal film ko écran don hollon hiota ko moja tigi hiota ko moja so dari nombre di no mudum di nombre di do normalement ko parti tati ate me explica non normalement do ko yurmi taji di do kamon wadde ko lo ko do mi taji ni markata donc si mandi to ngare laba moja do distance on ko yedo kom dogi kon ko 1 km dogi ka ko 10 ko don do windo to calorie on non plus important ko do calorie on ko do woni na sifarate joni inshallah tabaraka taala kon wete calorie mi sifarate jombe nilla donc la wadde video ko pose taw lani dogu gongol mi afta inshallah tabaraka taala mi lança video be nilla do pose tam lana dogu gongol na naam haray do mi afti sondari normalement hino lakkere nden donc normalement mandana ne stay wolano en hande ko hondu normalement hande ko 2 avril 2021 ko fionu ko man wolano nyande daton parce que video goto mi do mo na bande 2 fois masalan hande vendredi mina banam odo donc lundi kadi mina banam video goto fi honu parce que bon pour une raison ou pour l'autre pour une raison ou pour une autre donc lundi arado bon bim fala ka gollude mi do ami ma godum donc ayno mi engagé de publiquement yeso modon andi mi jetta la même vidéo mi addana donc toujours on vérifie date hande ko do combien 2 avril 2021 video na otam ngene daro kadi ndare dato ko dato donc o wala est ce que haray min mi wadi ko min non ko yo wadu est ce que min mi wada donc du coup haray ngala jutinde normalement jonnon tout spécification c'est la ko dogi ko machine mi dani ni mo ko 10 minutes juste 10 minutes mi dogi de 10 minutes jo ko no jonni lam be ni wonde mi dogi 1 km 25 bi mana 1 kg et quart yen ko dogi ko plus important que calories calories ko yalla be wonde mi dégager 90 calories bon on calorie donc ko hon déjà on calorie donc ko hon ko nyamete di der nyalla nga ko nyamete ko mo wata ko graisse e meden nebbam bondan e meden dum do wonta sabo ha hebe cancer ko non hebata sabo wonta sabo hebe ko ete ko diabète on do wonta sabo ko watte ko crise cardiaque yanande o te paralyse mama ya automatiquement ko do wonta sabo de nawna haje alhaali buy ko calorie ko mogoto ko kabandu meden jonata e bundo oyi donc jonno machine normalement si adogi ko yaltinante hay ko yeru calorie jeli ittuda kabandu ma yani ko yeru nyabbeli jelu
yani tayinda yaltinda ka bandu ma da sabu effort mo wadda oyi donc nyande kala dogu da ka so non jogi machine dinin say ko bogol jogu don sa dogi hare fa automatiquement a yaltini kala bi maana atai ni abonni ka bandu ma dun fusi yani abonni dun non atai ni ka bandu ma ndo wona tama sabu na donc say no nyande nyande dogu no dogi ba nyande wo ma no wadi da nyande wo kono dun no yaltira ka bandu ma donc di koy de ngandi nyande men ɓuri hewde kon en ala feere ɗi mayonnaise ji ɗe nebbe tigi ko ñameten o sukara ko ñameten bimbe kiki ñameteji buy kam gurna meɗen joni tigi poisson ji no e muɗum en ala andude ɗe ñamude ɗum normalement joni no ɓay ñameteji gonɗo woodi ma ara wonde taw weekend o ɗa prévoir yaltudugol e famille ma on ɓeygore ma ne yahon gasa restaurant ma goɗɗum tawa ko McDonald ñamoy ton ma pizza ñamoy ton andi au moins une fois par semaine ma une fois tout le mois sayda dogde ñande o ñande normalement ɗum ɗon no wawi comptabiliser normalement kono wiyata no yimɓe min waɗu de wiyata jama on tiino ɗiɗo ñamete kon ɗum wonde neɗɗo on il va se laisser aller quoi tawi bon il sait mo andi ko dowa wadde kon kono bon o accata ɗon tum o jokka saay oyi donc haray ñandiɗan vraiment wakkilo ɗen au moins ndawɗon hoore état santé meɗen on taw parce que c'est plus important ɗum woni très important kala ko wonɗen e wadde c'est à dire gollude kala ko wonɗa e wadde ka wonɗa e gollude toon eɗa yawde golleɗa ɗo par ce que eɗa selli sa yani ɗo jom a yani ɗo jom crise cardiaque a maayi hare kasi sa yani ɗo jom a jooɗike pousse um fi tension sa yani sifa ɗi no piha ala ni doɗade hara ala ni panude donc jama e société on exploitude ma jama on exploitude ma fi on fodde eɗa dikki a nawnay tun haray gasi donc ɗo ɓayɗo ɓay honno e falakal sifa ɗen ɗo ñabbeeli waɗe sabuji ɗin fiye wonu en bonne santé inchallah tabaraka wa taala haray woto goto kala yejjude waɗgo sport muɗum on bimbi kala ko watta waɗu ko ɓuuri fanɗude waɗa ɗoya yardu ɗoya wadde kala ko watta waɗu bimbi law ɗo e fayɓe ɓe gim maɗa goɗɗo ndiyama calima en ara on say mi tindina en on say so waɗi sport on bon ko honɗum mi ñamata mata waɗi sport on ko honɗum mi hikkata ɗon e nder ñallagal ngal mi ara inchallah biton ko fi onon kala yon waɗu biton ko fiyo on waɗu onon kadi hara en faama wonde vraiment so tawi mi conseille on hara vraiment min kam miɗo waɗde inchallah hara miɗo ɗalaɗo noon vidéo saga nawi jumtu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh